Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'édito avec Alaï Disso. Wandil tahari woddi ha sebitike. Baben soro immi. Mobi ndiri ngakkireji din fo haadun don foti e fello kolima. Non sibe fembi payare. Berondi jodi e hore sabije den. Tayna tata yaltata, ngurata wottata. Ngadina nabbe wulli halisi, hebani solon haye goto. Be wulli ha be taji. Bayru be haynaaki hay sintere yurmende e gite ngayu satti ha aldunobe golle wasidi e puynam jodinobe habbi wali talli dabbiro yaynobe Senegal watti senorde sannu tetto yaynobe yalage Bissau yarli yari dabbere kanye kunsitel sofer Abidjan sekki taxi moto sensa nyama woni hoccha moda mokala dogiri kasikano bayru wurortani baben soro sattini ngeri ni ha hande dumbuya ko dumbi tugol yumbi ta tun jokki kaw fewti wono newi kaw memi woko sago kaw hammiri woko welo welo ko nangi woko alhamdulillah e yettude alla o dumbi mawbe ben fo kelli haybe ka movance num o sotti kaslamo ko ben fo welti o jatti o toje fo jali joni mo sutani faltugol keridin en nani soru welo welo num kaw memi hota ko don bure hittude hakken billare bittere aduna kodo andata aduna daranaki haye goto kwari wo fejja e sina lamu wallangum hankindo dum ko ha out 2021 do harin ko alfa konde kippu mungon harin ko kambe woni ko jattata passport ji yimbe soka yimbe aina wobbe sonka na beya metina na beto wigo bega kono hande hande ko kambe fewndi e dun soppundudon wona passport wona auto wona liberté hay sibe hewtani koronti ma soronkoni kono ko koronti e soronkoni woni ko adda haka galleji mabbe anni e bondo ko sadaka jommu mo wawi yo wadu doy sabu ko bewi ma ko beppiti wo o maya e wacci aduna ko cecco gonga no yango sonjo bitto billo o nyalla wangade o aga o feggo o yana ma o barma ko dundon juuti satti wo o yita ila ongolo hewtita sabo nibbay kono yo henango ngo walata. Wassalamu.